eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe ko salminde goto kala e moɗon e juurade goto kala e moɗon e wiide alhamdulillah ene wayno hande woni 16 avril 2025 dental diine udditno ko ñande 16 avril 2016 Allah walli en noon ñalawma hande oɗo en keeɓi duuɓi 9 en mbi alhamdulillahi rabbil alamin hande woni ñalawma manitare meɗen ñalawma yettugol Allah Allah walli en soggi en newnani en ñalawmaji garoji eɗen keɓa ko jiɗɗen ɗum no ko yettere Allah jeeya amin jetta noon goto kala e moɗon suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen goɗɗiɗo hen e ɓadiɗo hen goto kala naftoro dental ngal en mbiyamo ñalawma hande o ko ñalawma ɓamtare dental diine hande keɓɗen duuɓi 9 amin jetta on amin jaara goto kala e moɗon suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen goɗɗiɗo hen ɓadiɗo hen alhamdulillahi rabbil alamina mbiyeten alhamdulillahi rabbil alamin mbiyeten heddi tan ko garen ballen jinguen tan min mbiyata on garen ballen jinguen tan min mbiyata on ballen jinguen tan min mbiyata on kala nde fina ko ɗum dawrate gare balle gare jingue to mbawɗa wonde foof 00221 77 906 14 81 aɗa andi on numéro mbaɗa hen ko mbawɗa dokka julɓe baltoro golle jahoje tawa toon jarama jokke golle beltima ɗum weltinta golle ɗe ɗeɗo golle ko golle jawdi namdi portaɓe so codaka en mbawata gollade o saabo eɗen manka ko wiyete appare filmore no tabla jangguinowo o koma dañane appare lamde nde wawa filmude ko jangguite e alluwal he on yiiɗi bale fof waɗa peeje ha mbawa janggude onon pularnaɓeɓe arabnaɓeɓe alluwal ngal noon ko filmata ɗum ko ene leefi nafata ko dañen cembuɗo mbawɗo filmude ha laaɓa ceer yetto on ene laaɓi ceer nden nafoore nde min mbawi ko jangguinde e addude ko addete ko on kadi mbawon dusde golle ɗe on kadi mbawon dusde golle ɗe so ɗeɗo golle ko golle meɗen ɗe ndenduɗen wona min goto jeyɗe kala ko yonti hen enen foof ndendi ko yonti ko nafata noon so yonti tawa eɗen balla ɗum ha mbawen dañde ɗum kala ko manki hen tan tawa ene ɓalli en golle ɗe mbasa tayde oɗon gandi kam duuɓi 9 wona lebbi 9 wona balɗe 9 hitande ne wayni ala ñalawma mo on jiyani hayso en cellani walla ko guurte hatta en arde gollen golle jahoje alhamdulillah rabbil alamin yettere Allah ko ballal Allah e jingguere muɗum faade e meɗen saaha safo eɗen jiiya ko ara ton ko tawde teddi kono mbadden hen ha yetto on toon ene fewna ha feewi ene yetti on no feewiri o jo kala waɗane alluwal sara muɗum tawa sa ari
a tampata yiiloyaade. Waɗa kadi pacce nayi dental diine heedi bange an jiɗi ɗum o paya toon ngalɗa innira dental journal an jiɗi journal paya journal ngalɗa innira dental jangde pular ɓe jiyata bindi ɓe mbawa winde bindi ɓe ɓerna bange mbawa jangude e windude ngalɗa waɗa wonande ɓe jiyata qur'ana arab ɓe limto hijjo waɗa bange ɗum fof ko ha tan nafa en taw sen pini tan woode no mbaɗɗen no mbaɗirɗen so yonti ɓitti ɓili yetto on hayso waktu o ɓenni mami gabbo ñalawma o artire ha yetto ko wonno ñala fof a yetto on ɗon hayso min cellani min kalanta on ɗum nomo sellani fonno wadde ni min mbaɗani noon amin kanno wiide min cellani min lelo min ndeeƴa ha min cella min garta e moɗon kono jeyata min cellani amin cippira hen ha mbason yewede wadde ɗen golle sone golle ene haale ñande fof ngare balle ngare jingue e ɗemgal gotal ñalawma goto fof ne haale alamo anda numéro o 00 221 77 906 14 81 kala natɗo e galle he ko hen rewno naati yetti galle o kadi arata nde woodi konngol ngol haalana wi eey nani jaɓi yo nanne nanna e nanagol jaɓgol kono so naati tan elle ko haalno ko yejjiti ɗum kono so arani noon min jiya joomum ara holla salminadu muɗum e juurogol muɗum e hollirde won ɗum ɗo arani min ganda deke oɗo deke ko toon won noon heeɗo kala ñalawma ko aranno ko waktu mo arato so manki tan min keeɓi ɓessuji less to tel ɓe ngara so ari noon e mbaadi no ardata ni a yeyata garowo salmina boom saka noon wiya ko ɗum ɗo e ɗum ɗo nden noon wadde alhamdulillah rabbil alamina ko galle meɗen hoto jeemoɗen ɗe ɗo golle taw eɗen guuri taw eɗen guurde e majje jinganen ɗe mbawen gollade e nder majje kono wawa moftade e ngoɗo weeyo janggo e jaam so jiyani min taw aɗan joguiti ko wawi wonde e weeye he ɓesguji min garoji ɗi mbawa hen jangude ɗum saabi oɗen jiiya pular o ne waɗe lowdi bange kala hen lowdi fewdirte ko ha nafoore nde wawa wonde toon janggo e jaam kala garɗo tawa toon oɗon gandi tan YouTube yimɓe nan toon ma ujunnaje jeetata neɗɗo pawɗo nan toon mofti Facebook mi andani kala nde pinɗon oɗon jiiya toon nafoore ƴetto on toon ɓe nana Telegram ɓe nana WhatsApp uji goɗɗi ene nawne toon yettoɓe toon ɓe naftoro wona gollal ngal e ndendingal waɗa ene yooɗa hayso min kalanani on son pini teskoɗon golloɓe ɓe ballonɓe e golle golteɗe ene yooɗanno kala pinɗo rendina dépasse addana min mbaɗa barimiji amin to komin ñaamo yaroɓe ene yooɗanno e on banggue kono on ganda korka so yoni ene muusi kala pinɗo dawa dawol muɗum min gon caggal moɗon amin nanga noon ko dangate ko amin gadda noon min gonde mon subaka ha nangue muta kala goto e mon yaaha humtoyo on ganda min kumtima on ganda min kumtaki on ganda momin kirto on ganda momin kejjo subaka law ɓe mbiya ɗum de arani
aɗa tawde leeli te ko arata ko bandaji tedduɗi hol feere waɗate ha yetto on toon on jii goo korka ha lewru ndu maayi on keeɓi bandaji moɗon bandaji ceerno ɗa ha dukke yettima on toon on keeɓi bandaji ceerno Moussa Mbaye yettima on toon on jii on keeɓi bandaji ceerno Demba yettima on toon on keeɓi bandaji ceerno Alpha Dia yettima on toon on keeɓi bandaji ceerno Habousi Diallo yettima on toon on keeɓi bandaji ceerno Bocar Diop yettima on toon caali ceerno min jahani toon kono gila fuɗɗode ha ñande gasi kala nde pinɗen eɗen jaaha e weehe tawen ɗum toon fewne audio bange tafsir bange hadis yetto on ene feewi ene waɗa ha moƴƴi yetti on ɗo naftorɗon jegata jewta goɗɗe naftoje gaddateɗe e rendo he nden ɗum journal so yonti min jaaha min nangana on journal RFI gila fuɗɗode ha wortode 7 min nanga e 8 min nanga mo kikiɗo min nanga jiida e gueɗe goɗɗe RFI ɗe gollata min gadda min toto on ɓe ganduɗa ɗo min goni RFI anda min ɗo min goni min ganda ko RFI woni kawal ko min goni ɗo ala radio RFI koye weeyo he tamin jahata min nanga ɗum min gadda ɗon en laaɓi ceer ala cuuƴali radio fulɓe ɓe ganda min ganda to ɓe goni kawala gonmi ngo ala ɗo e radio he radio ngo ala Kaolack kono on jii guila 2016 faade joni radio ji kewɗi nanganama gaddanama e rendo he teccani en radio fulɓe en e radio ji goɗɗi on jii oɗon ko kalami ɗo ko wona haala fefidaka ko haala tan gonga e gonga ko haala ko nenduɗen eɗen kaala ɗum ha goto fof anda mo andano o anda ganduɗo ɓeytoro gandal on jii radio fulɓe ko wiyete puɗal nangue on jii mi nanganon ɗum gila fuɗɗode ha wortode waɗe audio yetto on toon min nangano on journal ine radio fulɓe Actu Pulaar min nangano on min gaddana on toon wona radio fulɓe nangue 1 heure radio RFI 1 heure nangue Actu Pulaar 1 heure nangue yetto on ɗon cibi jam ne juuti ha maayi kono yewtere nde e juutde waɗe leppi 3 yetto on toon o jii ɗum gottodiral miijoji min nanganon ha fewa yetto on toon mutal nangue min nangi toon min gadda ɗon toon on jii ɗum toon on jii hirde korka ha maayi amin nanga min gadda ɗon oto gonmi gallam mi yahani radio to koyen laaɓe ceer ala cuuƴali ala hay hunde ko woni hen ko ganduɗa ɗum ɗo en teɓino ketoɗo o fewne ha feewa tablo waɗe photo kaalowo o ganda ko oɗo haalata hen kala journal garɗo on jii kadi nangue kadi télé o on saaha mbaɗno par liŋaji ha mbawan yaade jeeɓoyon toon kala hen radio liye mum adde fawe mbawan yiitede to woni to Daka FM on no neldama liŋaji muɗum ha mbawa yaade toon kala ko mbaɗanmi jiɗanmi koye fof ndenden ɗum kamɓe waɗoɓeɓe yiɗi ko ha heeɗe naftore kamɓe waɗoɓeɓe sago mabɓe ko yoɓe keeɗe ɓe ndaare minon min mbawi ko ala min ballaɓe ɗon ɓe ganda ɗo min keedi on ko on gandi ɗo min keedi amin nangano min gadda ɗon amin nanga min gadda oɗon jiiya ɗum
jiida kadi e piindi journal mum e yetto on toon jiida kadi e jewta goɗɗe ɗe Alaji Abou Joyi baɗata yetto on toon jiida kadi e jewta goɗɗe mbaɗata yetto on toon jiida kadi e ceerno Hammeli yewtere makko ne waɗata nde yetto on toon e geɗe goɗɗe limatako bana ceerno Alpha Dia yetto on toon no waɗa ha yetti on toon on ganda ko tampere ene tampere min gacca haajuji amen min darana on jamma e ñalawma ene yooɗa taw min kalata ƴetton jawɗele mon lees yettomin komin joom haajuji en taw wona min ñaago taw min ballikino téléphone ŋaji ene bona ordinateur uji ene bona micro ji ene bona geɗe kewɗe nanguitteɗe ene bona so nanguitte o boni noon a nanguitanaka ma ettoma duuɓi 9 oɗon keɓa woɓɓe hen ne daari darde ballugol amin gandi ɓe gaccani min jeewe aɓe nelde oɗon jiiya saha hunde bona ɓe tinta ɗum law ɓe cooda ɓe nulda ɗum ɓe nanton wadde goto kala waɗa mbadimu nde feeñita nde tawde on gajodirama woodi ko tonga ene haala nden tongode ne mayde so yonti taw hay goto farata ha ene siftine ene haala ne ndeɗo lulnde wonde ɗo nde e nafi rendoji kewɗi so rendoji ɗi kaldi Allah ɓe naftorima dental diine ko heewi dental diine sosako 16 4e mois woni avril 2016 e nder Daka min cosi ɗum on ji caɗele dewɗe hen ɗe on kalantakeɗe muñal sorna less eɗen gawƴira muñal eɗen jaada e muñal e sembe e kattande ala komin nanani amin nofli ala komin jiyani ay muɓe gita amen ɗe ala komin kaalaka amin jabri Allah kono amin golla amin ndeeƴi kalle min cippiti min kaali taw ko sunnu heewi e ɓerɗe amen min donka muñje min kaala goonga nde wonno haalde goonga jeeya ko e goonga haalde ko wona goonga jeeya ko e goonga ne woodi application kewɗi ɗo gandano min jaha min bitta min jiya min gaddana on geɗe kewɗe min kolli on ɗo ɗe on gandano min kolla on ɗum ha gandon ɗum gasi ɓe hen jangguinama ɗon ñooka ha keewi nden oɗon gandi no wano e dente he e WhatsApp uji he e Facebook he e kanaluji he taw dental diina suwa arde nden ko eɗen jangguina noon lasarar e nder weeyo he
wonande yeɗaɓe ɓe jangi mbawi hen ko heewi ha Allah waɗi noon ñande 16 4 mois 2016 on saaha hoko saabino guddimi dental diine on saaha mi jogino dente ma won capantati dental ɗe gunmi ɗe janginanmi jamma e ñalawma ɓe jiida ko jangata ɓe jangal alkulal ɓe janga ko non guurumi jiida kadi jangoɓe lesɓe waɗɗo saaha goto mi sellani mawo mbal 15 mbeɗe jangina ɓe tinani mi sellani taw ko janginnomi ko ene heddino e nder portable he mawon balɗe 15 ɓe jiyanimi kono ɓe tawi leliɗo gutel on saaha noon woodi ɓe neldannomi zulluji ɗi mataw dumunna goto mi nangani mbeɗa nelda dental ngal kanko noon jejjimi noldudemo kanko on neɗɗo balɗe 15 mi siftoranimo sawo neldamo o saaha goto mataw o areyam o yi ceerno kaari mbimi nam o yi ande waydude kam neldude kam gonɗam ko ni watte mi eyi ko ni watte ke somi sellani ba 15 hattima neɗɗo ba 15 aɗa hanno arde jarama on saaha noon min kaldi haala ɓe kam jarani sabu ko watte toon ko e journal uji ko minen mbaɗa ɗum ga henne ne mbawa hebde hen mbawa hebnude heɓoɓe hemɓe sabu journal mo nangata o andu ene ara partout journal mo nangata o andu haysa nangani omo ara partout mbimomi noon janggo partout ma ar janggo ko wiyete partout ko ma are dente he inchallah ko liido on saaha liide on saaha horde wuuli ƴettumi dendagal ko nangette ko kala radio ko nangannomi ƴettumi application haala mbiɗum to jokkumi haajam ma won balɗe 4 mi nangani woodi no noddudemo lesso yima an anda ko mbatta ko oɗo mo mbaddata ɗo o sa andunomo ma andu ko gueɗe kewɗe kanko nanguito ɗum ɗo on saaha noon o artoyi mbiyo no wayi partout addi walla addani ɗen belɗe ɓe jiyani journal o no yirlo no wayanno ni ɓe jiyani gueɗe kewɗe jirlo e dente he no wayanno ni daga ɓe paami partout joguide iwanno daga ha yetto partout daga ɓe gandi ko joom partout o biyetede Allah o on jippinno partout e nder maccuɗo mum ene fewna ene sare e partout neɗɗo noon wawata andede ɗon ɗomo wuuri ɓe gandatamo komo maya noon on saaha yolde makko wawa yiyede kono ɗon ɗomo wonde e maɗa nde wonno ko waɗata ko ene weeɓe ma sa fi tan tawane fewna ha feewi sa rokkanomo ɗum ñalawma goto ya gollo ɗum sa serti hen ñalawma goɗɗo min jiyatamo ɗon ñalawma goɗɗo min jiyatama ɗon ko nde wonno neɗɗo o ko Allah andimo andanimo on jiyani dañmi feet min on jiyani dañmi guurte wona ñalɗi
wona guurte korka, wona guurte taske, wona guurte mawlud, wona guurte daka. Denndangal ñalamaji guurte somin guurti on jeetami mbiɗa wurta mi wurtat mi arta e moɗon mi gollodira e moɗon ha guurte garta golle jokka taw on jeewaka. Ndeke noon eɗen gandi ko kalanmi ko wona haala fefindaka. Goto kala ene andi ko haalde ko goonga. Nde wonno ko goonga weli haalde yeeso goonga. Kala nanowo goonga nana goonga o, nanira Allah, anda ko kaalowo o ko goonga o haali, nana on goonga jaɓanamo kadi. Wona wasade ala hande ko ñalawma tan mo ganduɗa ko ñalawma mandi taare eɗen gara eɗen kaala yettugol men Allah. Nde wonno Allah waɗnimo hunde wawa wadde ene yooɗa jettamo. Ɗum no wadde en dendini dendagal ko gollanɗo ɗo ko e ko haalano ɗo ko tampereji muɗum gadiɗo e nadde o e dewɗe heeno e dendagal nannoɗe heeno tampere tampuno hende goto kala Allah ne andi ɗum yo Allah heɓɗum moƴƴere wonde hende. Sababu bannoɗo haw naati heeno omo gollodira e Allah, Allah ne yiyama e golle he, Allah joɓowo o yo sowmo jobdi ndi wona kumtal haaju aduna e lakara. Hay goto e min jawani, hay goto e min jowani. Goto kala e mon yo andi ko on ɓuri yiɗede, sabu ko yidde mon addi on moƴƴere, nodde, nooto, ngara, gondire sabi Allah, baɗɗo noono holliri ko jiɗɗoma sabi Allah. Wadde no mbaɗon amni minne ko noon tan mami moɗon mi yetta on noon no feewi. Kadi mbeɗa wiya goto kala e moɗon ene yarlo ene yaafo. Min ga am ga mi yarlima kadi mi yaafima. Yo Allah waɗen yarlaɓe yaafaɓe. Heddi noon ko en garta kadi ciftinde en ñalawma hande oɗo le 16 avril 2025 keɓɗen duuɓi 9 hikka. Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina mbiyeten. En jetti Allah baɗɗo en ni o, kadi en jetti Allah baɗɗo en ni o ko sembe makko e moƴƴere makko e newuye makko e jingere makko nde waɗani en koye mbawon koye meɗen. Kala nde pinɗen e jiiya newuyaji makko ene ngara e meɗen ha mbawi wadde mbatten ko. Ɗum ko yettere Allah wiyete. Ɗum noon wadde emin jettana on Allah, kadi emin jewno on e kala saaha, kadi emin jewto on e kala saaha. Amin jewno on e kala saaha, kadi emin jewto on e kala saaha. Sabu ummini tan ko gollidal hakkude meɗen wona gollidal jodgal. Kala kawruɗo e goɗɗo o ta hurta goɗɗo o, kala nanɗo min kaali ngare gadde ala ko hunde ganduɗa ko hande, sabu ko jawdi woni ɗo. Namto ko jawdi, tawi noon ko addirte ko addaka ha adde, min ganat sikkega ko amen ga heedi tawa ala ko gollal ganduɗa e ndendigal. Ene yooɗa noon suka hen, mawɗo hen, debbo hen, gorko hen anda ɗeɗo golle ko gollal muɗum. Jingoɓe ɓe e jinganteɓe
fof min jiiɗi men. Wala gandi kam ene woodi hen ɓe Allah soggi nane dentale aɓe balli aɓe jingi aɓe lomti ko heewi, aɓe balli aɓe jingi kadi aɓe lomti ko heewi. Nden no ndeke ɗeɗo golle ko golle alliyankoje tan, wona golle yeengo. Julɗo kala ko waɗi sabu yeengo yo andu ɗum kam natti wonde Allah o perdi. E noon ñaaga Allah tampere men 7 heures ha minuit taw ko yeengo, sabu on jiyani kam, mi yiyani on. Ndeke noon ɗum holdi ko Allah ma yiyani yiyanima. Kalde pinɗa jiya golle makko, kanko wima ko so lewru mayi gaddanama hunde kanko lewru wima lewru ha maya gaddanama hunde. Kanko noon kalde o fini o addanma hunde, kalde o fini o addanma hunde. Nde wonnomo andi onen fof ko hoɓɓe makko, wadde o defa o saggina bottari moƴƴiri, kaccari moƴƴiri o addana on. Kaccari subaka law o ara yetto on toon 1 heure bottaji o nanguite o addana on toon. Hirande jammo o nangue adde toon. Ni foti on kaccetima on gottima on kirtima ko heddi ɗanoɗe ɗanoɗon wona ɗum ne waddana yooɗa noon saha fof jungo e poos naata ƴeewa ko wiyete Wave walla Orange Money, Western Union, MoneyGram, Ria, anni yo hande mbeɗa dawanona eno taw hay gortinani. Nelda lesto yettomo o ara lesto o haala ko min kaari addi ɗum ɗo yawaltira golle men jahoje ɗe. Ene yooɗi golle men jahoje ɗe. No wadde e jetti Allah, goto kala e mon yettama kadi jarama e darde muɗum e tinnare muɗum gaddiɗo naade e dental ngal ha yetti sakkidanade adde o. Kalɗo wawa dillede dilli hen walla deeƴi hen ɓoƴƴi audio heeɗi walla nelda audio yetti ɗum, on fof mbiyamo oɗon jallo jaafo. Gonɗo e dental o emo ala hen nawana yetti ɗum o yetti o heeɗi audio o welti hen o noni goɗɗo ñalle sarede ɗe ɗiɗon baraji hoto won mere yo Allah jaɓani enɗi sowone enɗi ɗo hay goto wawa ɗum limde sowona Allah gandi ɗum o. Wonta baraji waɗi hadina sallallahu alaihi wasallam faade e jinna e meɗen e seere meɗen faade e dendagal maɓe julɓe wona kumtal haajuji meɗen aduna e laakara. Allah reena en rende ene golle men jahoje, o danda ene bonde e bonirede, o rokka en yiɗede, o danda ene añede, o rokka en sembe e kattande e bawɗe e ɓernde yurmotonde e golle e nder golle golteɗe o waɗa hen sembe ne gollira haqqillaji ɗi uddite ha yaaje o wadda hen ndenkaji muɗum. ɗemɗe ɗe kadi o waɗa hen ndenka ɗi mbasa haalde kono ɓileɗe guiteɗe kadi ndene mbasa darde hen ko fota darede. Nanɗe ɗe kadi o renaɗe ɗe mbawa heeɗa ko defata ɗe. Juuɗe kadi mbawa dañ koɗe golloro kene heeɓe heɓde juuɗe men ɗe kala hen jungo kalde fini tawata heeɓa million ngaji 10. Allah bawɗo noon o waɗire noon goto kala sago muɗum ko yo won ballowo
alaa jiɗɗo wonde tan balteeɗo. Neɗɗo yiite ko wallude e walleede. Neɗɗo ɗum yiɗi wadde wona balloowo balleteeɗo, o wona jingowo jinganteeɗo, o wona cuuri cuurateeɗo. Ni foti o wona balloowo balleteeɗo, o wona cuuri cuurateeɗo. waɗa yo Allah suura en aduna e laakara, o janen e bonde e bonnireede. Ko hannde woni ñalawma mantare meɗen, ɗum saabi waɗa oɗo vidéo mbawon andude golle men, galle men. hoto hay gooto ɗaw hoore mum jeeɗo moƴƴere yahoore nulde kene walla golle ɗe. eɗen mankira ko wiyete camara bawa filmude ko jangguinten e tableau ko. Tableau o namdi ko yo dañ ko filmirta wawa labde cer, sabu waɗi hen peeje ene ara en laaɓi kono ene manki labde. sabu gare masɗe ɗe namdoto ko taw aɗa wawa windude aɗa masa, ɗum kadi walla on no feewi. ɗum noon wadde kala mo Allah wawni nelde ko wiyete camara bawa filmude golle men gonɗe ɗo ɗe. mi holla on ɗe ha ñon tableau no wayi. tableau wayi nawji ayi tableau o nana ayi tableau de omon ɗon on ji tableau nan ɗon ɗum ko feere waɗa omon to ko toon bindanmi oɗo appar yaha toon kono o laaɓani. so a hokki noon dañde tableau laaɓɗo cer bawowo windude ha laaɓate gon leso omon ɗon on ne waɗi hen peeje muɗum ko donki labde. kadi gattumi kadi e tableau he appar jogimi nde laaɓani ko tokosel ngel wawa golle ɗe nafa ko nani appar moƴƴo goto e mon lomto ɗon sooda nulde yetto en, walla nulde ɗon haalis rendine. so rendinama jehen ƴeewoyen ɗum e jeere he cooden gadden ko golle men. soode adde numéro nan ɗon so mbaɗi 00221 77 906 14 81. ani ko mbawɗa nulda lombe e keese renda hono hojom heewa jehen coodoyen tawa en tampani en loraki eɗen mbaɗa golle men no hanniri ni. so yonti janguinde janguine yetto on toon o jii alluwa ngal ɗo hanki waɗano yettima on toon o alluwa ngal ɗo o holli on hen laaɓɗe ɗe ne peccori, o holli en hen ñonde ɗe ne feccori, o holli en hen ñondiɗaɗe ɗe ne feccori. less o fof ko wona ñondo. ayi ɗum ɗo ko tonga e sifo goto newiɗo yettoma ganda ɗum laawol gotol certa e majjere nde ko ballal. ala janguinowo yiyani ɗum anda ɗo woni anda no woniri kalɗo fini himme makko ko ya wawa hunde. no waɗi ala ko e nande e famde ko haalete ko e jabde e gollade. oɗo ko musidɗo moɗon giɗo moɗon Yaya Ly ko Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. o jalo jafanani nan ɗon mantare ko hande woni le 16 4e mois 2025 uddirano ko ñande 16 avril 2016 wadde hikka ñalawma hande oɗo ene keeɓi duuɓi 9. alhamdulillahi rabbil alamina. alhamdulillahi rabbil alamina. alhamdulillahi rabbil alamina. allahumma salli ala sayyidina wa sallim.